eyi aɗa anndi adi ko duunde Baba Adama haa ɓooyi duuɗe ɗe duunde nde nde feccinde wonti duuɗe ɗum woni ko ɓe mbiyata les continents ɓili hakkunde mum maayo geƴƴilnongo duunde nde wiyetengo geeci ko geƴƴalal filino ɗum ari kadi waɗi lombi hakkunde duuɗe ɗe eywa duuɗe ɗe noon ne ceertiri ni kala heen duunde ina jogii yimɓe muɗum ina jogii sifa yimɓe muɗum hayso tawi gande hannde kolliri lasli ɓi aade yalti ko Afrique duunde meɗen Afrique ndeɗo nde ɓaleɓe ɓuri heewde muɗum ko ɗo Baba Adama adi feeñde kono ɗo to Afrique ɗo sabu hollama nden mer rouge wodano Asie e Afrique fof takkodirno hade pettol ngol wadde hayde pettol ngol waɗi nde wonko heddino hakkunde mum serdano ɗum koma soppa inira canal de Suède ɗum woni hanti batuji natti tarade Afrique jaaha Europe ndewa ɗon tan codoro ɗon jetto Europe ko yaawi ewa ko e nder ɗum noon neɗɗo gadano o jogino aɗa andi saɗata haala aade a haalan haala ƴiƴam mum kaala haala ɗemgal mum kaala haala pinal mum kaala haala gandal mum machallah eywa heɗɗere yummare nde hollama ko heɗɗere ɓaleɓe nden wiyeteno ko souterre woni heɗɗere ɓaleɓe hawrama noon fulɓe kam ɓaleɓe mun e woɗeɓe mun e nawɗum mun en foof ko heɗɗere souterre woni mun heɗɗere yummare jibinde keɗɗe keddiɗe ɗe caggal mum heɗɗere reta feeñi ɗum woni raneɓe heɗɗere jego feeñi ɗen ɗum woni olɗuɓe ɓen goni Asie koto Afrique ɗo tuggandema maaje nayyi maaje Pichon et Guion yantude Tigre et Euphrate ko kanum takkodirno Tigre et Euphrate nani Irak hedde Kerbala ewa googa ko Pichon et Guion ko ngoɗon woni maayo Nil woɗe o Nil bulawo ko ɗum addani Nil noon koko ɓalwi ha nanni bulɗude wiyete Nil saɗa nana e pulaare ɓe mbima île français Nil maayo wongo Égypte ngo ngon wiyete Nil nde ngo yehi hango telloyi ngo fecci ngoy to woni Nil bleu et Nil blanc ɗum woni ranewo e ɓalewo ha bulɗi eyyi ɗum noon ummi fof koto région des grands lacs ɗum woni hedde Zaïre en centrafricaine ko toon yimɓeɓe gaddi feñde hay ƴiye ɓurɗe ɓooyde e aduna ɗe ko toon jiita ko nden anda adi wonde ko ga haade mum sarade e nder windere nde e nder duuɗe keddiɗe he ewa ko Amérique ko kam ɗum sakkiti feñde ɓooyani ko yiita kono duuɗe keddiɗe ɗe ɓooyi ko waɗi ni sabu waɗi aɗa nana ɓe ceerda ɗum ɓe mbima le Cro-Magnon l'homme néandertal ewa noon tan hono noon eɓe ceernda yimɓeɓe adiɓe feeñde rewɓe hen reftuɓe hen ha yetti pygmé e koysan ɓen gonno ko hedde to Éthiopie ga ɓe peeri ɓe kettoy ko ha Gabon en yimɓe daɓɓon ni kono yimɓe gardini eyyi kono yimɓe gardini